Banndiraaɓe amtuɓe yeɓde ayaawo habrirde Piindi TV, kontan noon kadi ko amtuɓe yeɓde gannde ɓaleeɓe, walla ɓe mbiya gannde mon onon ɓaleeɓe. Saabi eɗen mbismi ɗo hannde suko ɗo batte duuɓi, mawɗo ɗo batte hakkille, naam jaaɗo nokkuuji keewɗi, tawa kadi alaa ko nawi ɗum toon, so wonaa ganndal mum e hakkille mum kisɗo o. O wonaano ni kadi neɗɗo mo ngannduɗaa ko jiɗɗo radio walla télé. Kono noon golle so tawii no moƴƴi, so tawii golle ina peewi, golle ina njuumti, yimɓe ina njiiti heen koye mumen. Alaa kulli haalin, fof ko njaha toon to télé walla ko wayi noon. Ɗum saabi o ari ɗo e Piindi TV. O wiyetee ko Ceerno Ibrahim Sow. Assalamu aleykum. Aleykum assalam wa rahmatullah. Alhamdu mutlaqan li dhati al-bari, summa salamuna ala al-mukhtari, badri al-wujudi, markazi al-asrari, sirru ash-shu'uni, majma'i al-anwari, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ba Mody, on calminaama, on njuuraama, onon Piindi TV naaɓe fof. E denndaangal yeeɓooɓe Piindi TV weltortooɓe ɗo, e caggal leydi naaɓe e nder leydi ndi fof, kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni, en mbiyii mo assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Ibrahim, o taw ganndal walla o tawaani ganndal, o yah o janngoy ganndal, o heɓi ganndal? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mine heewi wiyde ganndal tawetaake. Yimɓe ne mbiya tawde ganndal. Neɗɗo no ara tawa jinnaaɓe ma no ngoni ganndo, annduɓe. Kono ɗum fof e waade noon a tawoyat ganndal ngal, a janngat ngal. Imma njannga ngal e galle bamma walla njalta njanngoya ngal. Ɗiɗɗi fof noon en mbaɗiiɗe, alhamdulillah. Asrar ko e nder leydi Sénégal njannguɗaa ɗum walla ko caggal leydi Sénégal ne? Machallah, ganndal lasraar en njanngi ɗum e nder leydi ndi, en njanngi ɗum caggal leydi, en njanngi Mali, en njanngi kono mbattindorɗen ko to Maroc, toon keɓɗen ijaaza men itlaq to batte lasraar. Mi haali naane a meeɗa waɗde télé, a meeɗa waɗde radio, kono noon ko saabi mbaɗɗa ko radio e télé, mataw ko Eyi, ko yimɓe tan, yimɓe tan kaalnat ma, mbiima kono waaɓe mon en, onon nodda men chaque jour tan, keewe ar ɗo, ar ɗo, ar ɗo, oɗon cohla, waaɓe mon no cohla pour mballa banndiraaɓe. Ɗum tagi ɓeydi men arde ɗo haa nganndanɗaa ɓeyɗen jokkondirde yimɓe, ɓeyɗen yaajnude mission o. Parce que lasraar sa woni heen, a nattat jeyde hoore ma. Wona aan jeeto hoore ma. Fof en keɓat ma, jogiiɓe e waasɓe fof cohlat ma, te ɗum ko mission, ko Allah tan mbaɗirɗen ɗum, ɗum waɗi ɗum. Holko paamɗaa ni e sahaa fof, asrar no wayi muusde ni, e wiyooɓe seernaaɓe ɓe, min mi are ceerno, ligganiimo mi, mi yiyaani e ko wayi noon. Ɗum holno paamruɗaa ɗum? Eyi, machallah, ganndal lasraar kam, neɗɗo o no foti juutnaade heen. Parce que ganndal lasraar won ko naamndi. Ko naamndi ko a tottat ɗum haa ɗum timma, mbaawa humtude haajuuji yimɓe ɓe. Eyi, yimɓe ɓe kadi won heen kadi aɗa haalna ɓe, mbiya ɓe yo ɓe mbanni, mbaasa waɗde ɗum, addana ɓe caɗeele. Eyi, ganndal lasraar won ko naamndi, neɗɗo fof won ɗo haaju mum humtorto, won no humtirte haaju mum. Ɗum ɗon noon, so a annda ɗum e nder lasraar, ɗum addante heewɓe caɗeele. Ko wona ko ɗum, batte asrar, mbele aɗa waɗa ƴeewngal? Eyi, kala baɗoowo lasraar, force mbaɗa ƴeewngal. Parce que haajuuji yimɓe ɓe potaani. Il faut ngannda neɗɗo holto, hol ɗabiye makko woni, holto hoodere makko woni. Ɗum so a waawa ƴeewngal, a waawa anndude ɗum. Ƴeewngal noon waɗi façon ŋaaji ɗiɗi. Ƴeewngal boowo e ƴeewngal nder. Ƴeewngal neɗɗo nodduma wiima ƴeewanam. Saɗa naata haaju o kadi ƴeewa halto nganndanɗaa haa ngannda holto haaju makko humtorto. Tawi ko ñabbu mum ngannda holto ndewta ñawnaamo. Tawi ko batte udditaare ngannda ko hol noon, ngannda holko heɓi mo. Ɗum ko ƴeewngal nder, ceerno waɗat ɗum. Jiida ƴeewngal neɗɗo nodduma wiima ƴeewanam. Mbele aɗa ƴeewana neɗɗo tan, ngannda tigi o wona almuudo ma, njawtinaamo, walla ko hono? Eyi, haɗa ƴeewa neɗɗo ngannda o, haɗa waawi liggondirde mo kono geɗe cattat. Ƴeewa goɗɗo nganndanɗaa o ɗabi'iyaaji maɓɓe ɓuri yaadude, mbaddaa mbo on ɗon. Njawten koye fannu goɗɗo ɗo batte udditaare, kono kadi hade nden, numéro ma téléphone? 78 496 60 48. 78 496 60 48. Ngarten koye udditaare. Nde tawnoo so a yawti ƴeewde neɗɗo o woni consultation, ngarten koye udditaare. Mbele aɗa golla ɗum ni? Eyi, machallah, udditaare kam, lasraar, so a welaama ni, mbiya ko geɗe ɗiɗi yahdata, dafu e jalbu. Dafu woni ko pooɗata, aɗa yillo ɗum, kala ko waawi wonde noon. Foti ko neɗɗo, foti ko udditaare, foti kala ko cohluɗaa rek. Ɗum woni jalbu. Daf'u noon woni waɗde musulaya, aɗa runta ñabbuuji gonɗi ma, aɗa riiwta ɗum, ko kulata ko fof aɗa duñta ɗum. Ɗum ɗo kam neɗɗo so woni lasrariyanke, ɗi ɗiɗi il faut ko mbaawa ɗum. Eɗen mbaɗa udditaare, eɗen mbaɗa kadi goɗɗum. Ɓayre ne mbele aɗa waɗa ɗum? Eeyi, machallah, eɗen mbaɗa ɓayre. Tawi ko batte leɗɗe mum namdi eɗen njogii, tawi ko batte binndi kadi, alhamdulillah. Ko wona ko ɗum ngoraagu won wiyooɓe ina cafro njibidinaaku, won wiyooɓe cafrat tan ko ngu jibidinaaku. Mbele aɗa tawi aɗa safro ngoraagu? Eeyi, ngoraagu ono safro. Alhamdulillah, en njetti Allah, en njokkondiri heen heewɓe, ɓe njii heen koye maɓɓe. Ngoraagu ene safro. Ngoraagu noon waɗi ko adda won heen, ɗum ko ñabbu rek. Tawi ñabbu o nane ma, hay tawi ka jibidinaaɗo heen, ene safro. Tawi noon ko naturellement an noon tan mbaɗa ɗum woni ko safretaake. Neɗɗo ene jibidina e ñabbu, ñabbu fof mi njiiɗa noon ene waɗi safaara mum ene sella. Ñabbu fof no njiiɗa ene waɗi safaara mum ene sella, sen mbi ngoraagu. Sella. Batte ngoraagu noon kam to batte leɗɗe ɓuri yawrude ɗum. Tawi wona taw joomum ko rab jaggi ɗum, woni ngannduɗaa ɓe ngondaade gondiijo. Ɗum aɗa tabitinde koye maɓɓe. Tawi ko toon aɗa anndi no mbatta haa ndewa toon. Tawi kadi to batte leɗɗe kadi aɗa waawi tottude joomum, ɗum waɗ traitement haa o yii heen hoore makko. En sen mbi ngoraagu, en mbiyat kadi jiɗɗo dañde ɓesngu. Oɗo ngoraagu mum no selli, mais dañde mum ɓesngu no satti seeɗa. Eeyi, machallah, alhamdulillah. Ɗum kam tawi waɗa, tawi tan wona naturel ko ñabbu. Eɗen ɗum cellina, eɗen cafra ɗum. Te ɗum alhamdulillah en jokkondiri heen yimɓe heewɓe njii koye maɓɓe, eɗen njettira ɗum Allah. Ɗum noon ko noon tigi. En ngarat kadi e o mo ngannduɗaa ko jiɗɗo woppude cigarette e jiɗɗo woppude sanngara. E jiɗɗo woppude cigarette, e jiɗɗo woppude sanngara, e jiɗɗo woppude fijde, walla jiɗɗo reende sukaaɓe mum, ɗeen ɗoon geɗe ɗum kañum yaadata. Ne waɗi ko nganndanɗaa ko ɗum so neɗɗo o Jiɗɗo woppude cigarette, jiɗɗo woppude sanngara, jiɗɗo woppude sukaaɓe mum. Jiɗɗo woppude pankare dal, so en njiɗi tampinde fijirde. Pankare gañeteeɗe fijirde. Waɗi geɗe, golle denɗiraaɓe ɓe dal. Golle waaɓe na giƴam Ablaye Tall en, Moussa Ba en waaɓe noon ɓe. Kala mo ngannduɗaa walla Mamadou Sané en. Aɗa yiɗi woppude simme, walla aɗa wooɓa, aɗa yiɗi woppude ko njarata ko, walla aɗa fija, walla ɓiy ma no waɗ ɗum, walla gondiijo ma no waɗ ɗum. Ene waɗi nganndanɗaa ko ɗum, so en njottondiri heen, so en tottiima ɗum, inchallah, ɗum fof a rumtoto ɗum, a wontat gaño mum. Eeyi. Jiɗɗo dañde kayitaaji no Mamadou Sané no yiɗi yaltude leydi ndi, walla Ablaye Tall, walla Moussa Ba, eɓe njiɗi yaltude leyɗeele. Kabaaru majjum. Machallah, ala, en mbeltiima e namdal ngal. En calminii caggal leydi naaɓe. Kamɓe eɓe keewi dañde ɗeen ɗoon caɗeele. Machallah, ɓur jiɗɗo dañde kayitaaji, eɗen liggoo heen. Eeyi, waɗi nganndanɗaa ko eɗen liggoo heen. Walla jiɗɗo waɗde déposé, so haalni men haade men yaade. So yehi won ko mbatten, so yehi kaw no yiɗiri ni ko noon o heɓirta ɗum. Eeyi. Kono ko noon tan, ko ɗin, kono Ablaye Tall woni koye leydi Sénégal e kay Mamadou Sané, yantude Mamadou Penda. Kono kamɓe, ko ɗo e nder leydi ndi won kayitaaji ɗi ɓe njiɗi feewnude, ɓe ndonki dal yo huunde rew laawol. Eeyi, ndeysaan, machallah, gonɗo ɗo caɗeele tan jiɗɗo yo ñawndo. Ko yiɗde batte kayitaaji foti ko ɗo e leydi ndi njiɗɗa ɗum, walla ko caggal leydi. Ene waɗi leɗɗe ɗe nganndanɗaa ɗeen ko batte ɗum tan ɗe njahata. Ene waɗi kadi geɗe nganndanɗaa to batte lasaraar ko ɗum tan ɗum yahata. Tawi tan njiɗɗa ko batte kayitaaji, walla yaltude, ɗannaade. Inchallahu rabbi, eɗen liggoo heen. Won wiyooɓe yaltinde binndol walla ɗum ɗo caggal leydi, winnda nawa, ene ɗi sattude seeɗa. Mbela ko ɗum ɗo jaltingol ma faya Australie walla faya France ene weeɓi? Eeyi, jaltingol jooni kam, machallah, yimɓe ne nelda ɗo woni fof. Partout dans le monde, kala neɗɗo yiɗi neldeede, nelde heen. Hay liquide mum sah no waɗi nawooɓe ɗum. Eɗen nganndanɗaa ɓe, min nelda toon ko heewi, min nelda toon aaye, min nelda toon coneele. Kala ko neɗɗo nganndanɗaa ɗum o haandi dal, min waɗ ɗum toon transféré. Gorko cattiraaɗo dewgal walla debbo cattiraaɗo dewgal? Eeyi, machallah. Tawi ko debbo cattiraaɗo dewgal, tawi ko debbo kam, dewgal tan o sattira. Ene waɗi ko nganndanɗaa ko waɗi lekki ɗum ko batte lekki, lekki kin ɗon to batte ndewa ko toon ke yahata. Eeyi, ɗum ko ɗin kam so heɓi ɗum, inchallahu rabbi, jooni o yiye, jooni o yiye waaɓe noon. Min nani nooɓo, aɗa yaawi heen. Te ngondumi koye yimɓe ɓe ngannduɗaa eɓe njiɗi tan nooɓaneede, ɓe ko yiɗɓe waɗde rewɓe ɗiɗo, ɓe ko yiɗɓe waɗde tato, waaɓe na Alsan Moussa en, waaɓe na Mamadou Bilali Tokos en, ene njiɗi waɗde rewɓe ɗiɗo, kono noon ne njiɗi nooɓaneede. Eeyi, machallah, nooɓ no waɗi fannuuji mum, waɗi ko fannuuji mum. Eeyi, waɗi ko neɗɗo nooɓa neɗɗo, cohla e neɗɗo nanngam tan, njahaama ko nooɓaama, mbaɗa ɗum taskhir, kaala e haaju ma, Allah newna haaju ma. Waɗi nganndanɗaa on gorko yiya debbo yiɗo, walla debbo o yiye gorko yiɗa mo. Ɗum kadi ne waɗi nooɓ mum, nganndanɗaa ko sa hawridini rawhanuuji maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ɓe mbeldat, ɓe njiɗndirat. Gooto fof no yiɗiri goɗɗo, noon yirrata goɗɗo, yirrata goɗɗo o. Kono Bilal Mamadou ma fewndita ngam yaade ara e ma nooɓana ɗum. Ko wona ko ɗum njawaten koye lamba e nawetanuuji e fof. Te min nani heewɓe, a ƴetti heen kupuuji keewɗi, aɗa jogii heen almuɓe ƴettuɓe kupuuji keewɗi. Sippirto tan won mbiruuji nan ɗo en kaalata ille ɗe ko almuɓe ma. Eeyi, aɗa anndi e geɗe ɗen, ko geɗe baaɗe noon ɗe. To batte lamba kam, tawi ko to batte football yimɓe ɗiɗo juudooɓe, pour njiɗɗa ko équipe gagnant équipe goɗɗo o, ɗum to batte humre njaarata ɗum. Batte humre njaarata ɗum, parce que neɗɗo sa humi wata tawi ka baddoowo makko, an a yahata makko no njiɗirɗa ni noon keɓirta makko. A humat équipe keddiiɗo rek ngoppa goɗɗo o. Tawi ko mberu tamit to batte lamba kadi ko noon tan, goɗɗo o humete, keddiiɗo o waawa yahde makko, o waawa dañde ko yiɗi ko. Eeyi. Jiɗɗo dañde place ni, oɗo ko place tan o yiɗi dañde? Eeyi, machallah, alhamdulillah. Jiɗɗo dañde place, so tawi so en ƴeewi ɗum haa ngannduɗen o ko place mbo yiɗi o, hol mbeta ɗon o foti jooɗaade ɗon walla o fota jooɗaade ɗon? Eɗen mbaawi joƴƴinde neɗɗo, walla neɗɗo haalan ma won ɗo yiɗi jooɗaade, ɗum fof ko genre place tan ɗum yahata. Machallah, eɗen joƴƴini yimɓe. Yiɗɓe yaltinde neɗɗo e place haa tampa neɗɗo o de won yimɓe ina kaɓa e mum ne njiɗi ɗum yaltinde place ne. Eeyi, ɗum kam no yaawi, yaawi. Comme genre cuuraay tan, won ngannduɗaa ko sa waɗi e cuuraay, ɗo cuuraay o gasi ɗo, ɗon o gasi ɗon, ɗum en makko gasi ɗon, o yahata tan. So tawi ko jiɗɗo heddaade place o, yiɗa yaltu? So tawi ko jiɗɗo heddaade, ɗum kalan mami naane. Pour njiɗɗa joɗɗinde neɗɗo e place o heddo ɗon, o ñiiɓa ɗon. Ɗum waɗi nganndanɗaa ko sa waɗi ɗum ɗon, o ñiiɓat ɗon. Noon kadi tawi ka jiɗɗo yaltinde neɗɗo, woni ngonda musidɗo nganndanɗaa bonɗo, o, ko mbiyata jaaru suuyi ko. Wonda ma tan ko caɗeele ɓore woni njiɗɗa sertinde makko, ko nganndanɗaa sa waɗi ɗum tan o eggat. So tawi kanko noon ko yimɓe ɓe mbelaa ko mbo tan, so tawi kanko noon ɗo woni ɗo e nokku o, yimɓe mbelaa ko mbo tan, njiɗi mbo yaltinde. Eeyi, aɗa anndi won heen geɗe kadi, neɗɗo embo waɗa ko moƴƴi ni, kono yimɓe mbelaa ko mbo tan pour yo yaltu nokku o. Yimɓe, ɗum no woodi ganndal mum, waɗi zulmaniya e nuraniya. Ganndal waɗi ko zulmaniya e nuraniya, ko ɓalwi. Kono noon golle ɗe mbaɗirta ɗum, sa ɗum waɗiri golle bonɗe tan, ɗum wona zulmaniya. Sa ɗum waɗiri geɗe bonɗe noon, geɗe moƴƴe, ɗum woni nuraniya o. Wa amma ganndal kam koko nurɗi tan. Kono noon an noon an ƴeewata hakkunde ma Allah ko poɗɗa waɗde ko, mbela noon ɗumine, mais amma kam ganndal kam no waɗa fof. Jooni noon an ƴeewata an mbela an a foti waɗde ɗum. Mbete diina ma no rokku ma ya waɗde ɗum walla rokkaani ma ɗum. Njiya neɗɗo tan gañaama, jaltinaama, alaa ko geɗe ɗe wonko taki ɗum immaade. Ɗum ɗe mbaɗirte. Aɗa yiyi neɗɗo waɗa nganndanɗaa ko comme genre niɓɓinirki yah, wonko taki immaade ɗum, kum banniji. Kono noon yimɓe fof jooni heewɓe mbatti waɗirde ɗum goɗɗum. Jogoɗaa huunde njiɗɗaa suuɗaade njaha, njaha ceerno waɗan ma njalta njaha. Kono wonaa ɗum tagno ɗum immaade, kono no waɗire ko fof, no waɗire geɗe mbaɗe noon. Mbela fewndanaa en almuudo kadi, almuudo o yehi tan arti wi ma min de mi yiyaani. A, ɗum dal mi heewaani dañde ɗum. E Allah dal no rokki mi e woni ɓe liggondiran ɓe, eɓe njeyi koye maɓɓe. Alhamdulillah. Ɓe mbi kala mbo Allah aɗa duwi duwa o no jaaba, kala mbo Allah adde ma tawata ko hono haaju mum no humto, mbo haaju mum jogoraani humtaade arata e ma. Kono jogiraaɗo ñaawoore tribunal haa wiya koko jogori sokeede, o wiya aɗa golla ɗum no feewi, almuɓɓe heewɓe mbi sa añi tan sokeede, jokkondir e Ceerno Ibrahima Sow. E ɗum kam sa añi sokeede, won nganndanɗaa sa tottama ɗum kam kaso, a wonta naatde kaso. Walla taw ka gonɗo toon ni aɗa yiɗi yaltude, sa hollama ɗum haa njiiɗa tagɗa heen yitere ma. Walla neɗɗo o jogo ɗum ara an jiɗndira makko, on pari. So oɗo jaltuɗa ɗo toon o tawoytuma. Ɗum noon, hojomaaji ɗi koko ngasi, kan ngaraten tan koye mbela am yiɗi yaltude leydi ndi, tawa yaltinma kadi ne ko gollal ngal. Eyi, machallah, alhamdulillah, en njalti leydi ndi. Eyi, enen njalti caggal leydi, en njehi ɗo ɓuri heewde, en njehi ɗoon. En njehi Maroc, en njehi Tchad, en njehi Guinée, en njehi Mali, en njehi Mauritanie. Ɓuri heewde ɗo Afrique kam, en njehi toon, te yimɓe noddiri men toon haaju. Ko almuɓɓe noddiri on toon haajuuji. Eyi. Ko wona ko ɗum ngartanta min koye tonngoode nde, e holto taweteɗaa, e hol waktuuji keɓeteɗaa? Min dal so neɗɗo noddi kam, heure mbo noddimi rek, tawi min waɗi disponible, inchallah ma en nanndir. Eyi, min woni Thiaroye, min Thiaroye toon ngonmi. Numéro o ko 78 496 60 48. Ɗum noon, a waynoto, mbiyata yeeɓooɓe, almuɓɓe ɓe, holko mbiyata ɓe, mbaynoɗaa? Eyi, machallah, alhamdulillah, en njetti Allah no feewi. Eyi, eɗen calmina ɓe, en calmina musidɓe men, en innata innde hay gooto, ɓe ngannduɗaa eɗen njokkondira maɓɓe. Eɗen nganndi ɓe, en calminii ɓe, hay gooto en ngoppaani. Machallah. Eyi, eɗen mbiya, enen mbasiyo tan banndiraaɓe koreeji men liggotooɓe. Kadi fof yo neɗɗo ardin nunɗal. Neɗɗo sa yiɗi heɓde istijaaba e ko mbatta ko a nunɗat. Eyi, en ñaama ko dagi. Te seeranɓe ɓe ka yo mbattu hakkillaaji maɓɓe, ngimma koye maɓɓe no feewi. E Ceerno fota ɗaanaade jamma. Ceerno jamma aan foti jeyde ɗum. Ɗum tawi yimɓe heewɓe ene noddu ma, mbiima, min waɗi ni, waɗi ni, ham tampi, mi yehi, ham tampi, mi yiyaani hay dara. Ɗum wonko waɗata ɗum. Imma aan tottaaɗo o no mbiyeɗa yo a waɗir ni, a waɗiraani noon, walla tawa ceerno o ko manki laaɓeede ko waɗata ko. Eyi, par ce que haaju neɗɗo, so a naati heen, a foti anndu haaju holto yettoyto. Mbasa tampinde joomum, natondira mum, tawa humtata haaju mum. Eyi, yimɓe mbattu heen hakkille no yaji no feewi, machallah. Allah jaaraama, o jaaraama. So ceerno ɗaaniima, a ɗaaniima, aan almuudo, haaju gasata. En mbeltaniima ɓeen ɓe ngannduɗaa ko yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Piindi TV. Ceerno Ibrahima Sow, gonɗo ɗoon ɗo Caaroy. Tonngoode makko ko 78 496 60 48. En mbeltaniima nde omo jogii almuɓɓe haa toon to Australie, Lamine Oumar Fatimata Gala Mboɗeeri, ko jaadoowo men e kala sahaa. En njettii mo toon to Australie. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko Signe Mansour e Combaan kennooɗo caggal to woni Jinneeji Piindi TV. Haa sahaa goɗɗo e émission mon.